WINNDERE. wela mo ko partager ɗo tuba ko mbiyata ni ko feƴ ko renda sikki ala halpare en mbiyata ko yiidata to yiiɗa kono koyngal kadi yeyta yiɗɗon donc ko weltanadema dow inde maire mo galoya Abdoulaye Racine Kane e dow inde conseil municipal o fof e dow inde ɓesgu galoya fof par ce que ɗum ɗo ko fartangue mawɗo wonande min minen ardema ɗo e galoya garda e kaɓɓirɗe ma ene jewta ko faate commune galoya vraiment ko weltare mawde donc min ɗo jibinami e galoya e hitande 1965 le 2 février 1965 jibinami ɗo e galoya no jibinami e galoya comme tout fuutanke cukalel fuutanke ganduɗa hoorema sa jibinama a dañi duuɓi tati bamma nane jangde alqurana ɗum eɗen gandi ɗum enen foof ko ɗum woni e reedu fuuta en jangi alqurana ko tolnoto e duuɓi tati ha nen duuɓi nayyi ha nen duuɓi jeeɗiɗi duuɓi jeetati nde puɗɗen nadde école galoya ɗo nadden ɗo en 1972 nadde école primaire gonɗen ɗo ha 78 dañƴen entrant 6e men ko weltare kadi par ce que nden eɗen gandi nden lycée ji ngala ɗo collége ala ɗo collége wonno tan ko Podor guila Diaba ha jeeyirmo janggoytuno ko Podor min nawa Podor min gon toon 78 ha 82 dañmi entrant 6 dañmi BFM am donc BFM wiyete ummi ɗo noon pamil Mamoulay toon mbaɗmi toon première seconde et première nden bac onno ko première partie deuxième partie mbaɗmi première partie issumi goppumi Allah waɗi goppumi nde nanmi e projet ji ɗi tawan kadi mi heeɓi gandal seeɗa nanmi e projet ji comme animateur de projet mi liggodima e ONG ji kewɗi kono ko ɓuuri tidde hen ko ɓuuri duumade hen tan ko union galoya e fafde e kongat e pelle goɗɗe ne mbayi leydi en liggudima hen ha Allah waɗi kissa natɗen e transport o wonno jignaɗo men wonno koye dillanno koye transport natɗen e transport o gonɗen hen ha 2008 ko nden Allah waɗi nde galoya waɗa créé commune en 2008 ko nden gartuɗen ɗo hen gonɗen ɗo hen ha 2009 élection 2009 Allah waɗi min mbaɗi woote min gagni min goni min jogui mairie o nden faade joni ko Allah waɗi min ɗo hen eɗen gandi après 2009 ko 2014 wonno 2014 ha joni ko eɗen Allah joƴƴini ɗo hen ko ni ɗum yaari bon aɗa andi ko tubako wiyata ko rien n'est dans la vie au hasard min mi yima gonnomi koye transport o ko le 18 juillet 2008 ban accident toyanam ngal ɗo heeli nagal heeli nde on tuma oton joguinomi ɗi totta yimɓe woɗɓe yahani ko nden ɗon gartumi ɗo hen hawre kissa politique o fuɗɗima no mbirumami ni même min ko mbaɗno politique guila nden par ce que min guila 83 mbaɗmi adhéré e parti PDS par ce que babam ko membre fondateur parti PDS ko 1974 de parti waɗa créé premier tourné Abdoulaye Wade e nder reedu Fouta ko nden bam waɗi adhéré e nder parti PDS kanko e Samba Diamugol en Samba Ba en ɓen ɗo ganduɗa mawɓe ganduɗa hoorema membre fondateur PDS ko les anciens du PDS ko guila nden kadi min ɓattuno babam kala ko politique mo waɗano ko makko gonnomi politique mi ala mi dañi cartal hay cartal goto sona cartal PDS har ngu yarami ɗo hannde ɗo hay parti goto meɗo affilié sona e parti PDS nde ɗum kewi nde noon en 2000 aɗa andi nden Abdoulaye Wade laami ko nden kadi mawɗo rutti e joomum an kadi noon minne continue action moɗonno continue on action ɗum tan waɗi hirnimi ha nanmi e hen fannu e politique o ko heddi ko kadi mi ƴeewi mi andi ko mbaɗanmi ko développement jahanmi par ce que ko acteur développement te développement wawa yaade gaga yadani e laamu walla yadani dillani e dowrugol ko ɗum ɓeydi nandumi ni e nder ɗum ɗon par ce que min andi ko woni vision am ko holla feere mbaɗami ham walla bandiraɓam wona min hooram ala min woni woɗɗimi ko bandiraɓam hol neɗɗo ariyam adde probléme mi darannomo e caɗele ɗe joguiɗe ha yalte caɗele ɗe walla arde haaju mi darannomo haaju humto ɗum ɗon la budde woda ko mbaɗɗa naata e dowrugol ngol a dilla hen ka wawa fof mbawa ballade par ce que neɗɗo bonen aduna fof ko kalɗan ɗo hunde mbiya a wawa ala hay sa wawani jogo feere ne mbaɗo golluɗe ngallo gollal ɗum ala hay goɗɗum nanmi e dowrugol sona ɗum ɗon alhamdulillahi rabbil alamin Allah kadi guelɗen ha joɗi jetten Allah no fewi Oumar ɗum mbaɗo softo jabade hen par ce que Allah walli kam mi janggi ɗum mi wuuri ɗum mairie ko adi foof holko woni mairie ko hettere rimdinade par ce que mairie waɗi ko territoire o il faut par décret présidentiel rimɗine ha gasa ne mbawa andude yimɓon ɗon ɓe kadi yimɓe jiiduɓe fannuyankagal jiiduɓe gurdam jiiduɓe to batte faggudu donc ɓen ɗon ko ɓen rendi ɗon mbaɗa ndendine wona hettere wotere wona mairie o labbude noon suudu waɗama woɗa cuɓaɗo ardo ɗum ko maire ardo ɗum maire noon daratoto ko darde président république
darde gouverneur darde ministre kala ko faate ɓamtare walla kala ko ƴellitta nokku mo gonɗa o an ko jungo ma fawa ɗum noon noddi fof to batte compétence transféré mbawkaji tellinaɗi walla mbawkaji kuptidinde aɗa andi ko mbawkaji ɗiɗi waɗi tellinaɗi kuptidinde tellinaɗi ɗi ko ɗi laamu ganduɗa hoorema waɗata hen doole mum walla mairie o ha wawa yettinde population keddi mbawkaji comment dirais je mbawkaji denninaɗi ɗin ko compétence général o kala ko fate mbawka mo tellina ko hen jeeya ndiyam en courant en sécurité en assistance sociale ɗum fof ko hen jeeya donc ko ɗum maire wonata ko no mbiɗo halpade wiyete ni yummo puniɗo adjoint te kadi wona waɗama tan cikka waɗɓen ɓe ko ɓen tan poɗɗa toppitade ala ko an ñana mbaɗɗa nde hankkadi a natti wonande landema ɗum noon saɗi famde ɗum saɗi famde e gardi ko mairie goto fof sikkata hankkadi sa waɗama tan waɗnoɓe ɓe ko ɓen tan gondata non c'est pas ça hankkadi ko ana yimɓeɓe foof kala dañi probléme koye ma arata hayso ko tinɗa ka tinɗa daroɗa hen kala poɗɗa wallude balla kala ko poɗɗa yaadude jaada kala poɗɗa darna daronoɗa ko ɗum dal woni ko min paami no maire foti waade kadi nokkuma kadi tawa aɗa yiiya hen par ce que sa ala e nokku awa andu jomum no guurdi awa jaamu caɗele jomumen hayso aɗa haalne ko kalanoɗa ko ɗe manque mais sa woni e nder mabɓe a joɗi e nder mabɓe donc vraiment kala ko manque hen an hen gonɗa neɗɗo goɗɗo wawa haalandema par ce que ɗum guurɗa koye mabɓe pindata koye mabɓe ñaldata koye mabɓe mbaldata donc kala koɓe dañi jaam e jamulun koye mabɓe gonduɗa donc haydara humpotama hen ɗum noon vraiment ko ɗum woni kam foti wonde darde maire heddi noon enen cikkiten ko mataw ko neɗɗo so woni joguima nomba tan ko maɗa jolfe o no kalpate ɗum ni hankkadi tan aɗa wawi wonde maire kono wonmo ganduɗa hoorema nane jogui gandal jogui liggueyaji to ne jogui jawdi ha heewi tawa wawa wadde exercer convenablement rôle maire o e nder nokku mum woni eyyi ɗum alhamdulillah rabbil alamin neɗɗo kala ko dokkeɗa tan ma ko moƴƴinɗa ma ko bonnuɗa neɗɗo wawa wadde foof waddude foof kono ma ko mbaɗɗa wonde foof noon a wawa kadi dadde critique yimɓe ɗum a wawa dadde ɗum mais minen de min geɓi arde en 2009 ko teska alanɗo e galoya tan ko la gestion des ordures ménagères woni hisnugol mbalit e nder wuuro ko ɗum min jiiɗi darnade minen Allah waɗi nden min gonno koye pouvoir min gonno e ballal fondation Veolia min mbaɗi recruté 40 jeunes yimɓe 40 sukaɓe 40 ne jooɓe jogui stade aji normal ne jogui matériel mumen ne jogui foof men min puɗɗi pittugol wuuro ngo ha aduna o foof yiiɓe min hen tagal kamin jeehi e nder réunion ji hokkete exemple gale hokkete ɗum ko yettere Allah ɗum waɗama hen batte jangde min mbaɗi école aji mahama min mayi hay komi potade maade par ce que lycée wona e compétence men jeeya kono sa yi toon mi mayi toon ma won 6 classe min mayi toon miiɗo minen mbaɗi ɗum e gueɗe goɗɗe mbaɗe noon école primaire ji kalaka hande o komi mayi salle de classe uji ma won 10 e min mayi kadi CPE woni école maternelle par ce que min tawi komin nden galoya ala case tout petit te waɗi sukaɓe walla sukaɓeɓe ha mbawa so ngabbi gari 6e mbawa jogade woni certain gandal min mbaɗi créé ko wiyete CPE ko cours élémentaire min jangguino ne jangguini sukaɓeɓe 3 ans 4 ans 5 ans soɓe jalti taw ɓe mbawa soɓe jeehi 6e taw ɓe tampata ɓe jogo certain compétence donc e batte santé o min mbaɗi ha wayno leydi dispensaire uji mahama ɗo hen centre santé o waɗama appuyé leɗɗe ene dokke hitande foof min dokka leɗɗe pour wawde wallude dispensaire e centre santé o pour gollade min coodi ɗo ambulance keso poul min coodi ha joni nan ɗo hen nan ɗo doga e gueɗe goɗɗe mbaɗ noon gueɗe goɗɗe mbaɗ noon to batte environnement leɗɗe ma lorgo leɗɗe waɗama ɗo hen mi haali pittugol ngol ko hen jeeya ko environnement jeeya e gueɗe goɗɗe limtinɗe ganduɗa hoore ma saare aɗa wawi yiide batte élevage min mbaɗi ɗo hen ko wiite minen jiiɗi dañƴi ɗo hen aire d' abattage woni hirsirde ɗo e département Podor presque à part Ndioum e les grandes communes ganduɗa comme Ndioum e Podor ko guila ko ɓooyi mais commune aji goɗɗi fof min jiiɗi dañde ha commune aji goɗɗi mbaɗi copié amen hande o enen mbaɗi ko way noon e nder groupe men par ce que min teskima nde min gari nde neɗɗo meɗɗa kirsa a hirsa ko laaɓi a hirsa ko wujja a hirsa ko ñawi donc il fallait min mbaɗa créé ko wiyete aire d' abattage ko min mbaɗi ɗum créé ɗo hen nan ɗo hen aɗa wawi yiide hande o min dañi ɗo complexe foray ganduɗa hoore ma ko financé par le PRAPS nan ɗo hen 21 millions et quelque ne waɗi foof kala ko fate jawdi fof ne jogui place mum ne waɗa organisé ne waɗi chargété ne waɗi jippinte ne waɗi bitikaji ne waɗi foof donc inchallah ma waɗi inauguré ko ɓoyata ɗum noon ko hen jeeya
donc e gueɗe goɗɗe ganduɗa hoore ma sukaɓe hitande fof min ballat ɓe mbaɗa appuyé ko fiyte fondation ko somi jogui probléme uji daro hen donc probléme social o kadi alhamdulillahi rabbil alamin mi haalima par ce que neɗɗo yiɗen gandi enen kadi rofolɓe yimɓe ne jiiɗi wallede jiiɗi waɗede accompagné ɗum ɗon emin ɓuuri sikki sa waɗintande micro ma e nder wuuro ngo ma wawa haalnen ko heewi hen gueɗe goɗɗe par ce que neɗɗo ko haalpade ko neɗɗo wona saabu luppata hoore muɗum a wawa haalde kono inchallah wonko waɗa ko kadi ene anda wonko heddi ha woni leydi par ce que gasata ha neɗɗo haajuji mum aduna yahat donc ɗum ɗon kam ko gueɗe goɗɗe gueɗoga des centres informatique wono oɗo mbimama joni ko centre informatique wonno ɗo hen kala jogui jangguɗo informatique jangga hen eɗen gandi aduna hannde o woni ko won bintan o janggan informatique te yimɓe hewɓe janggan informatique donc e gueɗe goɗɗe mbaɗe noon surtout noon état civil o kadi état civil min gari arat ɗo hen état ande kam neɗɗo halanta hannde état civil au Sénégal no wayi bonde surtout no nder reedu Fouta Allah walli min hannde o kayit bonɗo ɗo minen komin jooɗi faade joni 2009 faade joni mi wiyata wodande par ce que hay goto anda mais c'est rare te kadi yimɓe ne mbaɗa déclaré ɓiɓɓe noon hannirni taw déclaration taw wona jugement donc ɗum ɗon fof ko yettere Allah e gueɗe goɗɗe des emplois mbaɗi créé hannde o mairie ligguino toon to 37 walla 49 ɓiɗɗo galeyaji liggo hen lewru ma keeɓa ko hewde fawɗuma keɓɗa kam nawɗa galle ma tawa a boujani ɓe mayi hen galleji ɓe desi hen ɓe mbaɗi hen goɗɗum vraiment ko yettere Allah heddi fof kadi e wasa jogade doole par ce que en gandi commune aji min ngala ressource alhamdulillah komin gonɗo kadi faade joni kadi hay lawol goto min meeɗa rewede salaire min meeɗa wadde dépassement de budget komin jagorto ko min dañi toujours minen rapport budgétaire conseil nan ɗo kalanmi ko taw ko fenade ne mbawi wadde démentir eyyi donc ɗum ɗon foof ko ne heewi Oumar o haaldata ko ene yiido kadi sinno ko temps jaaƴ ene wawi hunde foof ko haalani kolɗa ha jiiya jomum waɗa film waɗa goɗɗum ko noon dal e Oumar ɗum noon kam ko woni jumgo woni calaka ko partout c'est comme ça neɗɗo ma wondani kadi a wawa rokkude ɗum certain doole sa rokki seeɗa doole cikkata ma to ma ɓurtum walla waɗa goɗɗum ganduɗa hoore ma ka waɗani an mais ɗum ɗon ko wasa andude tan Allah ko waɗa ɗum tan ɗum ne wayno leydi min dañi ɗo des projet jaaha ha nder waɗa saaya donc yo andan ni holkon probléme yeeru mum ko min jeeyi hamin dokka ɗo hen centre professionnel centre o ha wiyama nannama ha waɗama lancé sur le marché liste yalti galoya ala hen anda ko tahi min ganda min mbawa wawde comprendre mi waɗa notifié mbaɗa ka haydara ko tawi galoya ala hen eyyi goɗɗum ne wayno leydi mais ɗum ɗon foof minen min jaggat ɗum minen par ce que min jaggi minen kala ko mbatta yahatoon tiiɗe ma eyyi sa darima darde poɗɗa darande tan a tampinta a hoorema e yaade yoyitade laamu commune fotani yoyitade laamu hannde ɗum woni probléme décentralisation au niveau du Sénégal yimɓe commune aji ɗi fof joguiti koye laamu sa hettiɗo hen commune aji kewɗi ɓe ngala code général des collectivités locales irtiɓe par ce que koɗo wi ko sa jooɗima hitande a wawa duuɓi tati deggodirde a wawa dañde fonctionnement poɗɗa ko ittede hol commune guitta ɗo e Sénégal woni commune ganduɗa zéro ressource hitande ma tawa awa dañata hay 100 000 francs recette sino wonano fond uji laamu addandi an a yahata donc ɗum ɗon foof noon ko golle ganduɗa hoore ma ne poti ligguidede e nder décentralisation he par ce que minen ko hemin dillata min gandi ko ɗumin guuri hay soɓe janggani ɗum nder école aji ɗi ne jangguɓe somin joddima emin mbawi mbaɗɗa 14 ans walla 12 ans aɗa wone hunde mboɗo sikki ala ko sa tawi tan rewi lawol ala ko majjanma hen haydara donc laamu kam ko noon tan neɗɗo hay minen ɗum mbiyata min par ce que ɓiyaji mbiyata min komin gondana e laamu donc heddiɓe wonɓe e laamu ɓe min toppitaki ɗumen emin kaɓa ɗum walla goɗɗum ko noon tan ɗum kam ko noon tan mais au fond fotani wonde so rewi lawol fotani wonde eyi aɗa andi recette ngaalu commune wona gon mbiɗa ni wona e Fouta tan ko Sénégal fof sa ƴeewi Sénégal hannde eɗen jaare 1.5 e capanɗe presque capanɗe jeegom commune mais sa ƴeewi ko jogui hen budget tan ɓuurɗo 300 millions sa ɓurtata 10 walla 15 commune holko firtum ko ɓe ngala doole ɓe ngala recette minen gala hokkumin chance komi jogui ɗo le luuma le plus important de la région du fleuve sen mbiyama au niveau national somin gona en 2e komin 3e luumo on ɗon addani min kalis mi ganduɗa hoore ma wawa wadde gérer salaire amen wawa wadde gérer fonctionnement amen taw normal hay so laamu addana hay mbuuɗu min kattata ko ɗum woni finde mum chaque année min mbaɗa rapport fonctionnement ko tolnoto e million ngaji kewɗi rawane c'est 29 millions qu'on a fait en 29 millions ko min jogui rapport fonctionnement donc ɗum firti ko wonto min hay ko laamu addata ko nan ɗon kono gomin tati goɗɗum min jogui goɗɗum dañirde goɗɗe noon ko minen ɓuuri ɓen tengti tan ko luumo kam min dañi hen sérieusement recette camorɗo bawɗo hayso wawi jogade min fonctionnement min année fof kam min dañi hen recette camorɗo yante noon saji goɗɗi garoji ɗi ko wayno patente uji gara patente mi jogui bidikaji wayno leydi hande o gale bidikaji mbayi leydi ɗo hen
banque uji nan ɗo hen nan jooɓa woni probléme en ko les gros entreprise jooɓata ko wayno Senelec ko wayno Sonatel nan ɗo ko wayno Expresso nan ɗo ko wayno Tigo nan ɗo ɓe jaɓata soɓe jaɓatno hannde o mi ɗum min kalata minen min ƴettono kalis on min mbaɗa ɗum min mbatta investissement min mbawa wadde golle goɗɗe ɓurɗo tidde taw ko batte gollal par ce que an commune woni probléme o investissement woni probléme o fonctionnement aɗa wawi wadde kalte mbaɗani mais investissement tant que a heɓani tan fonds gummiɗo e laamu koyno fonds de concours en walla fonds des équipements de collectivité territorial walla fonds ji goɗɗi spécial garoji a wawa wadde investissement hay goto donc mais ça a dañi fonctionnement dañi excédent fonctionnement joni comme rano minen 29 millions ni ɓe mbawi ittude 20 millions mbattum investissement donc ɗum ɗon dal ɗum woni probléme o minen kam alhamdulillahi rabbil alamin Allah walli min tan ko luumo o e prix kaji gonɗoɗi ɗum hokki min won certain recette ɓe ganduɗa hoorema woɗɓe ngala ɗum dal woni secret amen minen Galoya ayi Oumar ko yettere Allah idi fof ko yettude dokkuɗo mi hoolare nde hono monsieur Ablaye Racine Kane kanko woni maire min wona maire kanko woni maire ɓe somin joddima o ko min woni maire yimɓe kadi ganda hay goto ko min gandi par ce que min jooɗiɗo hen min Oumar ko neɗɗo saɗa waɗe hunde yataɗo yiɗ ɗum ko mbaɗama ko mi yiɗ ɗum teke mi yiɗ ɗum ko yimɓe teke jinmi ɗum par ce que yimɓe fof batte ma haqqille dokkima hoolare jiiɗima korsinima ene mballuma donc an il faut taka dimo an duttaɓe teddugal ngal ko teddugal duttumiɗo hen par ce que Ablaye Racine konko woni maire o mais ko min o hokki teddugal ngal fof mi jooɗɗo hen ko mbanmi fof ne feewimo ko jaami fof ne feewimo hayso tinani somi haalnimo omo faama ɗum ɗon donc ɗum hokkimi on courage kanko ne ko teddugal makko jooɗede aɗa woni Dakar walla a woni maire a wonani souvent e nder wuuro ngo mais mairie ma ne yaaha ɗum ɗon ko yettere Allah no feewi goppi an ko koolila minen min ngala samedi e dimanche andi ko dimanche ayi min ɗo hen min mi ala samedi dimanche mi ala lundi mi ala mardi mi ala jamma mboɗo signini kayitaji e bedda mboɗo signini kayitaji e gallam kamɓe ɓe gandi sa daarima kamɓe ɓe gandi nde garɗa fof kalde mi ala ɗo hen noon komi jalti wuuro ngo kalde min ngala ɗo e mairie o komi jalti wuuro ngo liggotoɓam ɓe ndawata ko lundi ha samedi midi 1 heure ɓe jippo sona dimanche ɓe poftata hay dimanche ɓe dawa somi sohliɓe noddat ɓe gara woɗɓe cohliɓe nodda ɓe gara pewno ɓe tottumi donc yettere Allah ko équipe woni ɗo hen min adjoint goɗɗo gonduɗo mo Cheikhna kalɗa tani kanko mon ɗo hen donc min ɗumtodirtu ko minen foof daari e nden ɗon darde pour wawde wadde ɗum ɓeydi ɗum kadi komin fuutankoɓe minen ko Fouta min gandi min ganda hay banque goɗɗo min meeɗan daga min yiyata Mauritanie ko lawa gotol France ko lawa goto mi yiyata toon Dakar ɓa jooɗo lebbi 3 4 mi yahani toon donc ko yettere Allah no feewi e wadde hokki min cuusal ngal noon kadi ko wuuro ngo hokki min cuusal ngal par ce que soɓe gonnono men liggo e mbaɗa leɗɗe caggal amen min mbawata liggade jafɗon e mo donc ko kamɓe ɓe jaadi amen komin mbaɗata ko e balli min komin mbaɗata ko eɓe cembini min en komin mbaɗata ko minenne min jogo fulla e fayidagal wawde daranadeɓe e kala ko kewi Galoya noon e diwan Galoya foof par ce que mi heeɗi émission mon on woɗɓe seeɗa woɗɓe wonɓe kayidi noddimi mbi kam ande neldi kam vocal o mbi mata ko yimɓe ko yakar tan e yidde won noon mais ne wawi taw ko ngakke amen koni heewi mais minen ko emen gandi nous sommes reconnaissant so Allah emin dandi darde min daranto yimɓe min ñagui Allah kadi yo Allah ɓeydu min sembe hamin mbawa continue ɗon min kalani kadi wonde maire wasa wonde maire min de Mbacke bami haɗa wasa wonde maire ko daari ko mbaɗanomi ko anduɓe ɓe guila ɓo jogui otan ɓoɗo transport en commun guila ɓoɗo projet ji ne andi ko noon mbami maire o changera kam ko foti no yota o ɓeydi kam noon ɓeydi kam par ce que mi darim ɗo hannde ɓoɗo haalde procureur walla mi darim ɓoɗo haalde commandant gendarmerie walla lieutenant gendarmerie ko ni ɓoɗo walla yimɓe ɗum ɗon donc hokki ɗum ko yimɓe dokkimi ɗum mais ko mairie o kadi rokkimi ɗum ko yettere Allah vraiment